tiagal yettude Allah ko julde nelal men Muhammadu bi Amina Abdoulaye ko da anna bawe mo jam e kisal daiman woni mum en juri mo hilifa men to bangi dine mo men to batte gandal mo men ko jiden ko gollade o do saha di biladi salalade bu firtadi e ngarti do e ayaw murabitun ayaw heringo godo e der leydi Mauritanie tay ko yewtre mum wietende pinale joljore tongode tema dere e chapande jeegom e jeegom dum non e kala sahaji en bismo do fandiyan ko be holino fannuji ngam wawde firde faccirde to bangue ko gonka leydi ndi tengtol ne o do saha de wonno wieti yewtere de wieti ko pinal e joljole o do saha joljole lo ngal hakkilaji himbe be fofu gonno o do saha ko to suudu sardiji leydi Mauritanie tiagal de on gardido jagorde leydi Mauritanie biete do Mukhtar Wulla Ndiaye de ari ton hollirde ko faati to bangue hono politique mum general dum do non ina wayno o watanama dum sardiyan kobe to bangue landaji kewedi gotoni bo dum hono lulno go no gasse joyo kay men bi ko lopet jabali to bangi hono odon programme makko hono wotini mo non ko tema dere e chapande nayo o gotini hono gardido jagorde dum don sabi hande bisminen do sardi yanki taw o jeya ko landal lamgu lande insaf e betedo Mohamed Mahmoud Abdoulaye so kan Mohamed Abdoulaye kan ko kanko hande bisminen do ngam o aro fira faccirana men to bangi dawrugo leydi tengti non to bangi odo saha garangal hono gardido jagorde to sur sardi ji leydi dendi ko adi ko fof mi salmani wa alaykum assalam salmatima non biidani biete ko Mohamed Abdoulaye Mahmoud kan ko mi député département Lik Seyd jeyami kadi koy landa lamu insaf ko gonga kanko horejo sardi gardido lamu ngu wono horejo jagorde Mukhtar Wulla Ndiaye ari o addi programme makko programme makko ko programme jubbudo kadi ni boyi heɗade e yiide programme uji c'est à dire kuccam wiyete kuccam dawrugol kuptidingol mi heewi heɗade ɗum mi heeɗi janngude ɗum mi heeɗi heewi tawtorede ɗum gila mbiɗo télévision haa e oɗo saha kono kanko ko addi ko kuccam makko ɗam e ɗam waɗi ɗamamuye no feewi won noon o haali ko waɗi ko fof kadi koko jokki e golle programme président Mohamed Cheikhoul Razone o haali ko fuɗɗi waɗede ko foti ɓuccede hen eko heddi ko ene foti waɗede e kadi hol daawal ngal o foti waɗirna e nde daawal ngal o foti waɗirde ɗum en kadi holno foti waɗir ɗum kadi kala joom haqqille so heeɗima hettindima haylundiɓe ɓe yoga e mabɓe mi yewtude e mabɓe eɓe paami wonde programme o kam ne leeli ne foti lelorade heddi ko waɗe walla wasa waɗede heddi noon ko ne woodi wotoɓe tan ko lundiɓe ne woodi wotoɓe ko wonduɓe e lamu kono programme makko o kam ko programme jubɓuɗo o leeli kadi koye toɓɓe joyyi toɓɓere adanne nde ko wurtinde tugnorɗe leydi ndi aɗa andi leydi fof tugni koye laamuji tati laamu jubbinowu ko wiyete pouvoir exécutif laamu charɗiyankewu ko wiyete pouvoir législatif e laamu ñaawowu ko wiyete pouvoir pouvoir judiciaire ɗi tati so nguuri ngoodi kadi gooto fof darima darde foti darade ene heewi nawrude leydi yeeso sabu ko ɗum woni tugnorde leydi o haali hen no foti waɗir ɗum haw wurtina ɗeɗon tawa hay goto yaɓɓata keerol goɗɗoon toɓɓere ɗimmere nde ko wurtinde e ɓamtude ngalu leydi ndi won noon waɗi duuɓi jonɗi ngalu leydi ndi won ƴoƴɓe ƴoƴe mumen jaari tan ko wawde dirtinde leydi men alhamdulillah rabbil alamin ne alɗi ene jogui kene wawi wallude en ha jalten e caɗele ha peeñen
kono ne wodi jom yimbe kanko hore makko haali jogibe hagilantagal ko yidde dirtinde joji men fof mbadi ko dirtinde mbadani e yidde nawdude leydi ndi yeso nden won tobbere dimmer ne ngandanda hore ma o mo dari e yidde wadde fere fof mbete o mo haboben kadi o wurtina o dartina ngalu meden o yinkina dum en fetteba moni kala e meden ene yiten hore mu tobbere tarabere nde ko wiltinde wurtinde golliyankobe c'est-à-dire que les ressources humaines mbele hankadine kala neddo darido darnde wawde liggade tawa yimbe be pompotirte koy bura wonde gendi yanke bura yidde addu wawde addude ngartam e leydi he dum non hebloji kewdi ma mbade hen wittoji kewdi ma mbade hen kadi ma en duttitoy de don tobbe kadi so tobbere fof kalen hala mudum no yidiri wadir dum tobbere nayebere de ko wurtinde ngota go gendi leydi woni ko wete ko unité nationale so leydi rentani fewata so gor fo yarar ko bangum fewata dum non ko tobbere ne ngananda hore ma muni kala e meden ne foti yantude hen o foti adorade non ko kalti gal hakkunde yimbe dum kadi ko tobbere den nayebere de so Allah jabi ma en dutto hen tobbere joyebere de ko kisal leydi Mauritanie adandi hande en jetti may nokku leyde la dun de mbay kono hoddube wuro wotoni dum wadi hande awawa haddi yimbe ardema kadi ka jahawo yimbe leydel de ne nanatotiri ngaluji di ne nanatotiri golle de ne nanatotiri alay sago ndaro den darnde mbere en kisna diwan men sako non kududen hande koy nokkuji di ngananda farma geeruji rugiyankobe yimbe saasiebe yeyobe drog e fuf nanay diwanuji he fulbe mbi ma jam danya de juma jula nde woni tobbere joye berande ko de tobbe joy o addi ton o hali dum en tu tobbere fof o sifi o hali no yidi ligorade dum tabarkala do a famani amen tobbe le o addi le tobbe joy bele tobbere fof ara wawi halana men ko lowi hen cagal lum mi adda namde de jogimi de tobbere adande ko yidde wurtinde lami nuyatno laptinde kadi hawa laptina no njubbudi ngalu meden dum non rewata koy wurtinde administration c'est-à-dire wurtinde lamir gom lamorde men holno wurtinete lamorde men ko yurnitade ko wiyete le texte réglementaire c'est-à-dire njubbudi ndi mbele kala ko ene wade hen ene leri kadi ala bawdo sorde ala bawdo selde kala ko ene wade ene anda lawol do rewete no rewrete e kadi kala do ndewda won daribe don ne koro ne jeewa ko mbadata wata yaade mbada ka fotani wadde ata yaade horo a yaade mbada nde yimbe tinoyta a wadi taw ko bonanno boni kadi ko fati hen yidde kadi wadde ko wiyete kaltigal dialogue national ko dum fof ardi yidde wadde yimbe njodo do so tawi yimbe daccata ko ha kabam pindire mbardire nde kaltide yo yimbe puddoro kaltigal giladan kaltide so kaltidi gilay law ala ko di hala jogi jinnaado gor sa yimu ni tan wi ma ala ko di hala effectivement ala ko di hala ala di yewtere so yimbe njoro di mu njewti di kaldi ni heewi dañ hen jam baba ho gor mbidi heewi halde halum ko baba ho ni kono ko baba ho mom banmi e hagillam wonde ko jom hagille poddo tugnorede on Amadou Hampare Ba
o wi gongaaji ko tati gongama gongam e gonga o wi gongama ko feccer lewru gongam ko feccer lewru gonga ko lelewal sappo tati ko lewru lerum fiirti ko huptidini ko huptidini o wi feccer lewru mandu e feccer lewram du so kuccundiri so di ngari hadi jettondiri di mbeda lelewal sappo tati ne leri yimbe fuf pamadu o is kono so tawi ko ma ko rumtima ko am ko rumtima hay so di ngari di pawndiri di benaddi gonata lewru lelo di gonata lewru timmuntu dum wadi ko firti ko so tawi eden njodi eden jewta wadi hagile ma na do way jumde mo kaldata o kadi ne bawi halde gonga sa wadi dum hagile ma wonde min bido ko kalanmi ko ne wodi hen ko ni gonga wodi hen ko njummi o yana kadi ne wodi ko woni hen gonga ne wodi hen ko jumata a watti hagille maade e dum kanyum ne watti hagille mudum e dum gore modon fo ma siwtu ko wana gonga ko gonga o feña sabu kanyum so ari tan ko Allah jey labta Allah jey gonga mum Allah jey gonga mum kadi ko faati e ngortaagu c'est-à-dire ngortaagu men ko Allah sabu yimbe njodo njewtita Allah no ken wonde julbe o halidu me dum do makko Allah no ken rendude e leedi ngotiri firti ko enen fof ko ilana ngorta gonden so ngo yuwi ko enen fo njolto so ngo tacci ko enen fo taccat dum non alay sago enen fo daroden darnde mbete ngo tacca mbeteden jeldito mbeteden beyto kadi Allah ni jogi ha heewi ne way rukkudi muni kala e meden ta heptani ko rukkuno goddon ko alhamdulillah rabbil alamin din aldi gor fon way hebde hen gedal mum gor fon way wurde hen ngurdam pewdam dum wadi mbidi heewi wiide dum ko miijam wonde yimbe dentu tugnade e wonde enen tan dindi dine donc international ne ara walla yimbe so nandi demgal unité national ne ara ala sa jeewi liban kam fu ko bara bebe kam fu ko wodebe e ben barndira dubbe goranda ma wiyam be ko chiite no plutôt be ko chrétien be ko julbe musulman be ko julbe ko heferebe yi fa irak sa yetti mirak kam fuko bi jul ko ne ben barndire ko be wadebe ko be arabebe e ben barndire ma wiyam be ko chiite be ko sunnit ya somali ko tribu gor kambe fof e ben njodi ton e barndire jamma nyalam kam jiddini kam jidi liñul kam jidi fof ben barndire sa yi to afrique to heddi rwanda kam fuko balebe kam fuko be chrétien kam fobe kala demgal ne wekirundi be barndiri ha don wa hede ko warngo wadngo ton go ne sadi warngo wango non e temande bendunde ko dum firti firti ko ala ko diwi hala yimbe jodo kaldo ni hala toujours amadou hampare ba o wi wonde cadele meden fof ko wasden famotirde nafore c'est-à-dire deere men fof ko famutira la kuni meden dum wadi alay sago yewtidde nde jodo dade nde ko hunde himmunde e nden kadi kanko premier ministre e tugnade e programme président de la république o haali dum e min badi hen njorta ma rew lawol kon ko wadi min wiide min badi en njorta ma rew lawol bismillah go ko manda président dimmo o yilaaki god le ful gongol ay le ful gardangol ado hula wonde so tawi enen wonko badan ma worbe belto be betto dumina wadano way didi kanko président de la république o darima ka haydi o wi wonde ko bennuno ko mawo daro
darande ha yimbe njejjita événement yidi holno yimbe njejjita dum yimbe na mari na base hôpital moy wi ko maw reglu dum ha dum yejjite maw daro kadi ha yimbe be ganda wonde kolo den descrit do way wa yejjide neddo mum mayno do hen barano do hen neddo wadum yejjite ay furankobe yimbe hewbe e der fur war horeji kewdi mbadi hen hakkunde yimbe kono yimbe njoro di kaldi regli dum mi wiyani yo neddo yejjit woto sa mayram neddo hay so mayde parce que haalama ko yima ko ma wad ha yimbe be yejjita dum o wi ko mawo reglu dum c'est à dire mawo wad ha yimbe be pamutira nandira njafandira kadi ko fonno wadede fof ma wad mbete yimbe bene ne hankati ne deyrene wona hakkunde men sabu ko wanno wadi awa ruttide mayde kono non won ko foti wadede ha mayrado bimi de ha mayrado hakkili mum deje wawa kanyum nene jabrudi Allah e ko wada ko tawa rewi kadi koy sari Allah e lawol Allah en foti yarude yarede ni neddo enen furankobe ala ko ronki hejji hakkunde men kono non won no foti rewnirede ha yimbe pam ha yimbe nana ha yimbe nanga ha yimbe njab koy nden min nande min damini mawo rewnu dum holno rewnirta kanko andi kono haali dum do ka hayddo e min mbaɗi hen ɗamamuye kadi ko so wona kanko parce que kanko omo andi militaire uji omo andi diwan o omo andi nokku o omo jogui won doole ɗe gandanɗa hoorema e ndimagu wawde reglude won caɗele ɗum koto banggue passe humanitaire to ko passe banggue passe humanitaire to kadi omo wawi wallude yimɓe kadi ha leydi ndi darto beele janggo e jaam yimɓe foof ne jiide ne jeyde c'est à dire ne pota fartangeji égalité des chances c'est à dire kadi won haguilantagal alay saago ummo e meɗen o ko iwdi kaari walla o ko fiitade to becce ya taw hankadi ne neɗɗo fiitorto becce e leydi e tan ko ligguey mum fiitorto becce e leydi e tan ko ndimagu muɗum yidde c'est à dire guendiyankagal mum ya taw fiitorto becce e leydi he ko wawde daranade leydi ndi wona min koye tribu kaari jeyam walla min komi jibinande kaari walla ala taw ko golle maɗa an ko ɗum wawi nawde en yesso ko ɗum kadi o haali wonde mawo dara o haaɓo e haguilantagal ɓoygal ɓendugal ngal mbete jomum en ne paama wonde aduna o waylim en jii hay élection ngaji ɓennuɗiɗi woni yimɓe ɓe miijannoki ene mbaɗe maire uji walla miijonnoki ene gona won palace uji mbaɗama ɗo adan ɗo jomumen haguilantagal mumen won noon ko jogui ko agli c'est à dire haguilantagal ɓoygal mbi hol sababu karen laamomin hol sababu kono hande ɗum natte haguillaji yimɓe wonde neɗɗo bawɗo poɗɗo e hunde foof yoroke hokke gueɗal muɗum yo hokke gueɗal mum timma woto wiya kaari ko ɓi kaari walla kaari ko tan kaari tabarakallah a memi joni toɓɓere to banggue unité national woni gotago leƴƴi Mauritanie naaɓe kañumen foof gona neɗɗo goto ponde kono noon won yeddoɓe ɗon wiyoɓe kala nde conseil ministre jooɗi walla kala nde toɗɗa ko leñol gotol toɗɗete heddiɓe dokkute ko goto walla ɗiɗo walla ni mbasa rokkede ɗum kadi kanko haali ɗum o wi wonde o yiɗi goho ko oɗon ngalɗon haguilantagal oɗon ngalɗon oɗon heedi heeda ngalɗon leñam leñamagu nguɗon leñam leñamagu yo iwu e nder leydi he yo iwu e nder leydi he ayi min de mbiɗo teski wona gueɗe mbiɗo sikki ko guilayi needi jomum en aɗa wawi yaade ɗo e lawol he tan daroɗa ɗo aɗa huɓɓi oto maɗa yaha kawra e neɗɗo tan mo gandanɗa hoore maɗa ne jogui haguilantagal so yi ɓaleejo tan mettinat dartinma e dow bolle puyɗe yiya goɗɗo wiya ɗum yo ɓennu salmina ɗum
wana lamu yamir dum dum de lamu yamir ta dum dum kanyum yamir dum hore mum ko kanyum tan e fitandum e needi mum needi no nerani yaltir non ne kadi ne wonay meden kadi dum non bang yo bang ne wona to balebe ne wona to wode e kono kam ko ummari dow dow kam ko laamu jigi kono dow laamu wa wa todde directeur wala todde leñol gongol ko leñol gotol nomate dum don hibe fofni teski dum don en gandi dum don dum don so ne do wi ne wada hen unité nationale holno jommu tafir don unité nationale ayi mbido andi ko ayi so gede ne ngoti ko de gonga wande wonno nomination ay di lelnirte yimbe be fof ne kala dum ne ngoyto dum laamu ngu hoori hay wono député ji wontube laamu ron ngoyto dum ron kala dum yimbe fof ne kala ko wonde ne yimbe en pour fandede minen konbe comme min commune mari hennabe e kon kon min gandi e min gandi président de la république yida dum yida dum ayi conseil des ministres ko yimbe wana président anda yimbe fof kadi so tawi ko kalanmami ko fof so tawi en jettu yima won nokku so tawi en jettu yima won nokku e démocratie en gonta yurnito ko way non jurnoriden tan ko hol neddo poddo wadede e nokku kari hol bawdo adanden ngartam e nokku kari hanki wallahi chanki won député gor haali o wi wonde wadi saha yimbe dido jiidube yummay baba wanwanbe oye woni ministre des affaires étrangères sénégal oye woni ministère des affaires étrangères mauritanie hey gor haalani hey gor haalani dum de ko leydi e leydi ala ko haal nun e nder leydi ngotiri so tawi enene yimbe njoodima en ganda min e maada enen jiidima baba enen ndido fof ko bange mo liggorde no ala burde en waw liggade on ala burde en jojande on so ngartam leydi ene jeewe hankadi ne natti wonde e yurnade pour ko jomum woni ko jomum woni buru bandu mum demgal ngal halata demgal mum fof on sa so wada mi yetaki tabarakallah jeeda koy sardi an kobe jon non heddi ko odo saha wonno wadirte alay sago ya ce qu'on appelle les discriminations positives wonno foti wadirede mbete moni kala en yito en hore mum mbete moni kala so tawi enene drapeau mauritani soutama so tawi ngimri national hymne national mauritani yimama goro fof bernde mum ne hucce hen so tawi koko yurmini wala koko weli wala ko wawi wonde fof gongol mum wala moso mum wala ngendi yankagal mudum ni yiye hen hajuri dendi top ka sardi yange diwan dande mayo odon ngodja mauritani nabe kala en jogi odon ngodja kono kadi diwan dande mayo buri jogade de don charele to bangi ko wete ko etat civil to bangi binditagol hande binditagol sukabe yaratebe won dubi ko dartina surtout wonenta ko jangobe école ina bada en 36e so njidi wadde en 36e donc at wadde en 36e jangde sukabe hewbe boni hen bele kanko gardiɗo jagorɗe nde o ari to suudu sarɗi leydi Mauritanie o haali toon to banggue état civil caɗele état civil o d'abord adi ar haalde ɗum ko président droit à la citoyenneté président de la république o wi ko kala Mauritanie naajo ene jogui droit dañde kayitaji mum ha timma hay balɗe ɓennuɗɗe e cenki ministre de l'intérieur namnama ɗen namne o haali o wi wonde ha hande woni yimɓe ɓe keɓani numéro mumen national d' identification nana binditi kono cuwa heb ɓe goni koye wadde feere fof mbete ɗeɗon gueɗe ene juɓɓine kadi woto cikke saabu min saabu wondude laamu ne haɗa min haalde ko min poti haalde ko nafata leñol ko nafata wuro ko nafata leydi ko nafata ngendi ala mo juumata kadi jinmi famnudema no kaliranmami naane ni aɗa ara e neɗɗo binditowo
tawa yamira ko windito ko wele tan windira kari walla wele was windide kari adara ne do wada ko yena wada andi kam on kam wana ko ko ingenari jeftatandi wana ila mu fari fari ko posum wana dum wadi dum wadi wiidi wana nyabuli wana nyabuli dow lamu heddi non ko responsabilité lamu ko dum wadi kanko premier ministre o hali o wi wonde o teskitima wona gede kewde o nyiide enen der leedi ay kanko mo jogi avantage gorto o yaadi e mawdo leedi o bang yo bang sahande woni candidat wari ha hadi ko woni ko fongre ko do tawno mo de wonno o lamdi ma e Aziz o lamdi ma Mohamed Oul Cheikh Kazwani ko gonga kono ay gede din ne ngodi wondo neddo yettoto wondo c'est-à-dire wondo gonata e lamu a jogaki won responsabilité wondo gonata e lamu ado jogi won responsabilité ko gonga Razouane président Mohamed Cheikh Oul Razouane won dino Aziz kono jogono ki won lamu jogino ko Aziz hande so won ko wadani ko kanko woni lamu ko kanko futi wayrede fetti Mukhtar Wul Ndiaye jori so warani kanko kanko futi wayrede hande Mukhtar Wul Ndiaye gardido jagol leedi Morsel Mukhtar Wul Ndiaye ni jogi gedel gorel ngelu hebi go o woni ko sinude programme président de la république didi hono mawdo gar horeji leedi ndi ni rokki mo ndimaagu wonde yo reglu problemaji pacifimente c'est-à-dire gede de ngananda hore maado goytetnode evenementaji 79 e ko nandi hen 89 dum fof ko gede de ngananda hore maada de mbebaano hebde kanko premier président kanko horeji leedi ndi omo rokki mo ngundi mbaagu kadi kanko horejo jagorde omo felliti wiide yo yimbe njodo njewtide e nder yewtere fof ma yaltuhen kala ko neddo jogi e miijo kala ko neddo jogi e yidde yubbinde mbete leydi ndi ne yara yeeso ala ko duña so yidi gile won election ngaji ha wonde kayitaji ha wonde kala ko jidda ne wawi haalede ton o haali to bange cho haalama tonge o haali dendi to bange cogguji ustudi cogguji won wiobe won murtanabe kadi wiobe dum do ne wata ko koydol mum won ko fuddi ustudi hen kono kanko ko haali ko haalan tan pour halde o haali wonde o mo yidi alay sago wurtinde industrialisation c'est-à-dire mbay waylo ay dendi mi halan ma gedel gorel yow tamaterde wotere so naati der leydi ndi hadi mudum yettade barme ma won yimbe tata wala nayonana hen ne nguri hen gaddudo bato so addi yebbiti o wade camion ngay di paye nema di paye dum do gor fu rondo hen hunde so yettima commerçant ji goddi nan ton gor fu hebe hen hunde so ruttitima wade e jeereedi gor fu hebe hen hunde so ruttima jefte wade e taabe de ngare njojine yeso galle ma adan de nde don tamaterde remande addande nanade der leedi gor fu ma wade hen ngartamu kadi mauritanie ni heewi leedi ni heewi ndiyam mi aroy ha joni jiggoytu mi ara ton firti ko tamaterde ummiinde ladde nde so gor fu fawi hen ngartamu hade mayri yettade barmi mande tit holko wawi walludim dum non kalmi tan ko tamate donc ko bangi ndema ko non kaliran mi bangi jamde non kaliran bangi gede kewde de ngananda hore maada rewobe c'est-à-dire so tawi ko buri hewde meden ko yeeyobe en gona fewnobe ni tiri reglude prix c'est-à-dire datinde prix cogguji ni tiri nantade kono so tawi en darima darnde wonde jamde meden kaaji meden ne jogi den de hade men dumine den bade hen jamde pewnen jamde meden enen walla jew tan sardine union européenne ara do henen wadde meden
si chifu dire chifu dire be njaha be jefta liddi men be njaha be mbado ya dum e kartongaji wala sardinaji be ngarta be njeyete en lingel goril temetati temetati so tawi be jeewi ko be nanar do ko ko be dokkuna en ko ne way yaltude en taw enen jodi hay liddi mojji en ba nyamde donc un fo ma yurnité so tawi joni ko enen jogino do hande industrialisation meden c'est-à-dire waylo meden eden badana ko men woni gede ma arte meden to yettaki don kadi mbawen yeyde heddibe takkibe men be fof usprigi men donc o hali hala ndema wurtinde ndema ka o hali hala waylo waylo go kadi o wari hen ko sukabe ko jeyaade wura men min koli dum ma daro hen darnde kadi mojjere o wadi gede de ngandanda hore maada o hali gede de ngandanda hore maada ko alay sago wayle ko nande electricité courant hol ko wawi yaade hande tawala courant woden haydar dum wadi be ngurti be mbi ko somale ma wayle wadama group serndama wadobe courant yeyobe courant e domino c'est-à-dire produisobe courant fof serndama bele frais o beydotako beydotako holko be enen holko wadi courant na beydo hande ma won 40% non 60% e yimbe yobata courant mi anda sadan dum be hujobe be hujinteb be hujanteb société somalek won wonbe ton e der somaleke ardibe dum be wona ardibe sinno ko ardibe baylama labi sap mi hali dum e der assemblée bimi ardibe baylama labi sap haydara waylaki firti wona ardibe cedele de ngon cedele de ngoni ko der to go gileyi no rewndi rewindirteni didi ne wodi yimbe nan ton ko hen nguri kanyum men ko suddibe tan suudibe les kala ko ari gardo fuf rewe mabbe daccibe mbade ko mbadanno ben daccirum deje so daccani ko mbade ko mbadanno ben dewe mum be ngulla be takka dum ko fufuf ko wadani ko wadani en gi jondi on directeur général SN2 ala ko be takkanu ha ita e ko nandi en ko nandi en donc ko dum fori habede et pour dum kanko o wi wonde mabbe ngaddu ko wiete compteur intelligence compteur uji yojji tawa ni wodi compteur deno compteur uji cedidi sa memi galle ma courant tan tawne anda yimbe ngarare ma dum dem kan hanbe be jew holno badi dum bababe hewbe ma njonyo so tawi courant e yobbe yimbe fo ne njobbe courant no fori yobrede ni ma pri hotel kadi so tawi courant o no addirte ni a neldata ton releveur a neldata ton no wietno coupo a neldata ton gaddo facturaji a wadata kay hay facturaji kayitaji mudum fof neddo no telephone jobrata telephone ni non jobrata courant so courant gasi tan a jefta crédit mem bada hen ngarta ndeja dum hakuna may crédit hanti akuna may crédit ma dendi berande yewtere ne latti wudude feewi wonko foden halde ko heewi machallah fuddi mani firande bandiraabe faccirande dumen onon wotambe be programme gardi jagorde kon te madere e chapande nay onon de to bangi majority lulnugo ko nogas e njoy ho hol commentaire balanta men donete ko pour hollude tan wonde ko hay ko jiida temedere nde ji fawne ne jiida nde wonbe wona men be ngarani so min ngari no wawno buddon kadi noga se quelque mi jiida o e min teddin wor men kono be kadi mo wati to taw kadi be ngarani hen be jettoyaki ton ni kono hewbe mabbe ko yidbe wodde ko wotobe tan ko lundibe tan
ko wawi arde fof parce que bi gam on jaadane wajo be bi ko wajo ina jaa bonnube ngalo leydi mota hay dossier laamu bennungu o jaa hel kambe ko non be bi ay ma woni be bi ko hala bola hay soko haali do na heewi ko hala bola wontata kono ay yim fone ngandi o woni de woni less galle impojen dum do en artiri kalisa ha wendi de leydi dum ben ngandi dum kadi kanko ko wawi tumede fof on nangama o nyawama watawama wonde ala ko woni makko yimbe kay hankadi neddo tumede firtani ko kanyum ko baddo ko boni hade o nyawama tawama ala ko woni makko ko ngananda kadi ko gonga o jeyama nyi lamu nguye bennu donc mo andi ko fewani o woni e ngudo lamu o mo andi ko fewani so tawi o felliti o mo fewna min dembidi wede yakaram ko kanko buri wawde fewnude parce ko mo andi kala ko wonno don ko wonno ko fewani o mo wawi wonchudi o mo wawi buccudi ko dum woni min fandare wonde walla yakaram wonde o mo wawi waylude won gede sabu andude mo ko wiyete lobbyji ko wiyete dum doji goor fof do daruri o mandi gere de fof o woni no ministère des finances o mandi ko marchanton o woni cabinet président o mandi ko marchanton o yaade président bang yo bang e saha de wada campagne deuxième campagne no deuxième mandature mo c'est-à-dire la mandi mo dimere kala ko yimbe kali o windi kala sokla yimbe o windi min de mbido wade yakare hande ko jeya ko yimbe fodbe wawde gollude golle moje mi wiyani ma gollu golle moje mi sabu mi andana horam mi andana goddo kono hagilantagal makko joji makko gandal makko humpito makko ne foti wawde wallude mu e kadi ko yide tugnade kadi e ko yi holliri do ko wejo ngo wadi do ngo kuccam makko go holliri do ngo so tawi o felliti wadde dum yanti kadi o mo jogi yamirore mawdo leydi min dembido wadde hagilam wonde o mo wawi tacinde laamu ngu fewnudum do buri fewde surtout ko wi o mo nodda den kaldigal ngal mbido yanana so yimbe jodudim ma on ko danya hen ma gor fu halen mijum hay baba be sudornobbe ma gandu ene mbawi halde mijoyum men kono ya taw ko mijoji tabiddi nurdudi ballitoji leedi yarudi ko muhammadu ul sheikh qazwani ko ay ko jappel de o dani jago gardido jagore tate ismail ul bodde ul sheikh sidia e ahmed bilal mas'ud ko on watandi muhsar ul ndiya yari do o holno bawda serne reme beedo tat hole mabbe odo saha bo burda wawde jogade jikke yakare to bagi gouvernement mudo ay gobe jida dawe ko serdi dum gadido adano dañani ga jot ligad no fewi dimo ko puddoto liggey kadi ala won humpito kono non o gollima golle de ngananda hore maada laftude tugnade programme président kadi ko lamande adande mawdo leydi lamande adande ada rento gede kewde ada rento yimbe hewbe sabu miijade wonde ada jogori yi ada yidi ada jama le ful lawol dimul alors ko o do garde joni o o mo jogi humpir kadi won tuma muyaji kewde tuma no e makko alla walli mo biltima hen o mo fori jogade hande himmi yidde hollirde wonde ko tumono e makko ko wana gonga min horamde kalan mi assemble de wari ton mbimi wonde ko kanko gardido jagorde o dañi fartangi wadde hunde ko histoire Mauritanie
ene wawi nantade siftora e ko fay arde c'est-à-dire liggade liggey laptudo mantinido e wadde ha leydi ndi rewa lawol dendi gasi ala be jere hol ko woni message ma battidil message am bataake mo kalnan yimbe wande gardido rimde gardido kanyum tan wa wadde fufuf ko enen fuf dentat goro fuf e do tolni ala lesdudo ala tawdo ko yimbe fuf ndaroto pour yidde nawde gendi do jaram kala do neddo tolni hay do lamada do lamido mo hay sinno ko der leydi gendi bundi bundi to so wadi ko fatani wadde wi wonde wadi ko fatani wadde tawa mbadi kalirda dum koy newuye e fama muye e hakilantagal dende jaram so tawi goro men fo dari men den darnde so Allah jabi goro fo ma rew lawol fo rewde so ma ngabita do so ngabiti ha do ngartam dam ko enen fo dende mashallah dum non na jaram min dokki mo sasa nyebbe nde wonno en ja o jaram le feewi arno do hande ko dendi men hono député hono landa insaf taw ko beteedo Mohamed Mahmoud Mohamed Abdallah kan ko député diwan Liksebo ko kanko hande arno do firande men faccirande men ko faato bangé hono programme gardi de jagorde leydi murte dum non en jettamo no feewi de wonno dandi to mabbe to kodo webani dum non kanko kambo tiddim en biibo seydi kan kadi eden kewno lande mo no feewi darne makko de woni de télévision moto de wonno gollimo ton golle badde fayit ko so Allah lamdo jabi en jiti bu ma en baw kadi wadde makko do jewte kewde de wonno den gandi darne makko to bangi lenyol gol tinno bangi penal en jetti non wala na mel to bangi régie caméra son image montage ko kambe mbay wadde jingo e fal ha gedde fofa mbawi le rewde lawol dum non jetti den dangal yebi en ko mel kala to mbay wonde to mbay wonir jam ton jam gaajam la kundo yo Allah wala me jam Amen.